Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe heɓɓoɓe chaine men Pulaar Arab on calminama on juurama on ñaganama Allah moƴƴere. aɗa weesi ko ngol woni lawol ma kadi holɗe ƴewde bindere men mbatta abonné chaine he ko noon siga jiɗɗo janngude arab walla defte aɗa jokkodirde on ɗon numéro peñowo ɗon. Eyi hannde garten ko e windede meɗen lahdari deftere meɗen lahdari eɗen kalno e babul fi sahwi damal jejji. Eyi ngal damal sahaji neɗɗo aɗa wona e julde jejjuta gusta ko jeeya hen walla jejjuta ɓeyda ko ganduɗa jeeyaka hen. ɗum noon si tawi ɗum jolinima holno mbatta kay ɗum kalten e ngal ɗo damal. O wi wo sujudu sahwi sujudu jejji fi salati nder juuɗo kañum sunna ton ko ɗum sunna. falin nuqsani ina wodini ko usta sajdatani sujudeje ɗiɗi. so wi jomum ko juulanno usti ina sujja sujudeje ɗiɗi. ɗum noon ko qabala salami ko adinde o silminta ko adinde o wiyata assalamu aleykum ko noon sujjata sujudeje ɗiɗi. ay firti ko yatashahhadu ba'dahuma so wi jomum juuli darɗe mum ha timmi o siftirde kanko e nder juuli he wonko o acci. joni so jooɗima omo tayya o tayyima ha taji makko o joofi ko foti rewde hen ko silminte kono noon o silminta sabu ko gussunoɗo e nder juuli he. holno waɗata o sujjit laawol konngol o sujjit sujudeje ɗiɗi o arta kadi o tayyito kadi tayya goɗɗo caggal ɗum noon nde o fuɗɗo silminde. ɗum woni ba'da salam. ɗo ponɗa silminde ɗo a silminta ɗon kono a tayyitto a sujjitto tayyitoɗa laawol gongol puɗɗa silminde. ɗum waɗi o wi wali ziyadati fali nuqsani ina wodani ko usta sajadatani sujudeje ɗiɗi qabla salam ko adinde jomum silminta. ɗum noon ko ba'da caggal tamami tashahhudayni ne jomum timminta tayyaji ɗiɗɗi ha foti silminte sujjuta gongol. ay o wi yazidu omo ɓeyda ba'dahuma caggal tayyaji ɗin ɗon ɗi caggal sujudeje ɗin ɗon ɗiɗɗo o sujjuta gongol mum tashahhudan akhar o tayyita kadi tayya goɗɗo. aɗa firti e nden ɗon jonde omo sujji hen sujjudeje 4 omo tayyo hen tayyaji ɗiɗi. wali ziyadati ina wodani noon ko ɓeyda so jomum koko yejjiti ɓeydi. ɗum ne kadi ko sajadatani jomum sujjata sujudeje ɗiɗi ba'da salami caggal silminago ɗo ko ma jomum silmina ha para nde fuɗɗo sujjude sujudeje jejji. o wi noon waman nasiya mana so jomum yejjiti ɓeydi e nder juuɗe he ɗo o tayyoto o silmina so silmi o wi assalamu aleykum o sujjita kadi laawol gongol o tayyito kadi laawol gongol o wiita kadi assalamu aleykum laawol gongol ɗo so tawi ko ɓeydu. ɗum waɗi wi wali ziyadati ina wodani ko ɓeyda sajadatani sujudeje ɗiɗi ba'da salami caggal silminago. yatashahhadu jomum ina tayyo ayo ba'daha walla ba'dahuma caggal majji. ɗum so tawi ko ba'da qabla salam. ba'da salam kadi jomum sujji ina sujjita kadi ina tayyo kadi tayyaji ɗiɗi tayya goɗɗo mo ganduɗa ko on noon o silminte laawol gongol. woman naqasa wa zada noon nane kallen tan ko neɗɗo ɓeyduɗo ina sujja caggal silminago neɗɗo gussuɗo ina sujja ko addi silminago. joni si jomum ɓeydi usti woman naqasa wa zada sajada qabla salam on sujjito qabla salam. sey jomum e nder juuli he teskima wonko ɓeydi hen
ko jeyaake heen o siftiri kadi wonko usti heen ko ganduɗa ko heen jeeya on sujjudu ko qabla salam qabla salam firti ko hadema silminte nde cujjata waman nasiya kala mo yejjide as sujude sujudere alqabliya qabliyankore ɗo ponnoɗa sujudu qabla de woni hadema silminte poɗɗa sujude goɗɗo jejjitɗa hatta sallam hawo silmin jom yejjiti hawo silmin ɗo fuɗɗo siftoro nde kanko de ko gussunoɗo wadde waɗi ko gussunoɗo o fonno ko sujude ɗiɗi hadema ko silminte o wi ɗo siftorɗo tan sajada yo sujju ɗon in kana qariban so ina ɓalli o fonno ko sujjude qabla salam ko ari nde silmin kono o silmini ha paari o siftiri wonde kanko ko ponnoɗo sujjude qabla koɗo silmini ha paari ɗon ɗo silmini o siftorɗo yo sujjude ɗo so tawi ina ɓallodir e ko silmini ko o wino wa in taala so tawi noon juuti o juuli tisubar o yalti jamaka walla o jooɗi foto hori ɗiɗi o fuɗɗi siftore wonde kanko nande on fonno sujude qabla kono noon o silmini o sujjani ayo badala sujud ɗon sujude boni wa in taala sey juuti aw haraja min masjid walla o yalti e jama he ɗon badala sujud sujude boni sujude boni noon wa tabtulu salatu ma hu juulu ngu ene bonora hen in kana ala salasi sunanin sa nani noon juulu ngu ene bona si tawi koko acci ko timmi sunnaji tati sujjonte noon ko sunna sa usti yaado ko gusuɗa ko sunna nde cujjonta sey ko gusuɗa ko noon wona sunna ko ɗum farilla walla ko ɗum ɓural ɗum sujjantaki aywa sa nani sujjone tan ko sunna jomum usti sunnaji ɗiɗi walla ɓura ɗum hewde o wi noon sey jomum nde siftorde nde o siftiri wonde kanko ko usti ko timmi sunnaji tati fayi dow ngam sago juulu ngu bonat e bongol sujud o hankkadi o siftiri ɗum juuti walla yalti jama e sujude o boni juulu ngu kadi boni so tawi jomum ko usti ko ɓuri sunnaji tati ɓuri sunnaji tati woni holɗum yeru tan sa acci simore a jangi fatiha paɗa a foti fawde hen simorde nde gaccuɗade tan timmi sunnaji tati saabu ndeno simorde poɗɗa janngude sunnaji goɗɗi ina soomi hen yeru janngude simorde nde ko ɗum sunna daranade janngude simorde nde ko ɗum sunna feññinde ɗo fonno feññinede nde walla suude ɗo fonno suuɗede nde ɗumne kadi ko ɗum sunna waɗa sey jomum acci simore yo fiɓ wonde o ƴacci sunnaji tati wadde noon on ɗon so foti sujjude o yejjidi sujjude ha juuti walla o yalti jama he ngam sanko sujjude o boni ete kadi juulu ngu boniri hen wa illa so tawi noon timmani sunnaji tati fala tabtul ɗum juulu ngu banani wa man nasiya mo yejjiti as-sujuda sujudere al-ba'diya ba'diyankore sajadahu omo sujjande walaw ba'da amin hay sonno ko taggal hitande aɗa nani mbinɗen sey jomum acci qable sujude qable woni ko haɗema silminde ka ponnoɗo silminde jejjiɗɗa ɗum so juuti tan walla yaltijama hay boni kono noon sey jejjiɗɗa ko sujude ba'di ka ponnoɗo sujude caggal silminanko a yejjiti ɗum ɗon bonata hay sinno ko caggal hitande ciftorɗa wonde ande rawane aɗa juulanno kono a yejjitino ka ponnoɗo sujjude qabla ɗon tan a sujjat aywa ɗum waɗi o wi walaw ba'da amin oman nasiya kala mo yejjude a sujudere alba'diya ba'diyankore sajada ha yo sujjude walaw ba'da amin hay sinno ko caggal hitande waman naqasa noon kala mo usti faridatan farilla fala yujzihi yonatamo as-sujudu anha sujjante ɗum woni ko binɗen nane ko farilla wa sujudu wa yande farilla jejjitaɗo wa ɗum lamtade kono noon kadi oman naqasa kala mo usti al-fada'ila ɓure fala yasjud
ɗum kadi sujjantaki wala sujud alayhi ay wala yakunu alqabliyu illa li tarki sunnatayn o wi sujudu qabli sujjantaki so wona taw ko jomum ko ɗacci sunnaji ɗiɗi fa akthara walla ɓurɗum hewata wadde noon ngam paama wonde an ko gaccuɗa ko ɗum farilla walla ko ɗum sunna walla ko ɗum ɓural alay sago e nder juuɗu paama holko woni hen farilla paama holko woni hen ɓural paama holko woni hen sunna so ɗum ala sa heptinani ɗeɗo pecce ngam mbawa fewnidde juuɗu ma sa yejjiti saɗat ɗum noon aɗa rewidade vidéo ji amen e deftere men Lahdari ma faamin holko woni farillaji juuɗu holko woni sunnaji juuɗu holko woni joni ɓure juuɗu ngam sa ma jom heptini so tawi yejjiti hunde est ce que ko acci ko ɗum farilla walla est ce que ko acci ko ɗum sunna walla est ce que ko acci ko ɗum ɓural o wi wa amma sunnatul wahidatu so tawi noon ko sunna goto ɗum fala sujuda alayhi fala sujuda laha ɗum sujjantaki ɗum sujjantaki sunna goto sujjantaki illa sirra sona ɗo fonno suuɗede peññinɗa wal jahra walla ɗo fonno feññinede cuuɗɗa ɗum ko sunna goto kono aɗum sujjane o wi faman asarra kala fof mbo suuɗi fil jahri ɗo fonno feññinede sajada qabla salami omo sujja qabla salam o hisoto kono way kono ko gussuɗe ni waman jahara kadi kala mo feññini fi sirri ɗo fonno suuɗede sajada ba'da salam ono sujjude ko ba'da salam sabu o wayata kono ɓeyduɗo ni waman takallama kala mbo haali sahiyan ina yejjiti e nder juuɗo sajada ba'da salam on nene omo sujja ba'da salam sabu hisoto wayi kono ɓeyduɗo e nder juuɗo ko ganduɗa jeeyanoka hen haala jeeyaka hen juuɗo ko so joom yejjiti haali ina sujja waman sallama kala fof waɗa haala te joom tinani bonnani juuɗo kono noon ina addama sujjude gam fewnidde juuɗo ngu waman sallama kala fof mbo silmini min raka'atayni darɗe ɗiɗi aɗa fonno juulde darɗe tati walla darɗe nayyi joni noon cilminɗa e darɗe ɗiɗi haadema timminde juuɗo ngu sahiyan taw omo yejjude sajada ba'da salam omo sujja ba'da salam an aɗa fonno julde darɗe tati julɗa darɗe ɗiɗi jejjiɗa aɗa sujja ba'da salam waman zada kala mo ɓeydu noon fi salati e nder juuɗo raka'atan darde wotere aw raka'atayni walla darɗe ɗiɗi ponɗa julde ko darɗe tati julɗa darɗe nayyi walla darɗe joyyi onne sajada ba'da salam on silminta ko caggal silminago firti ko juul tawiɗa cilminɗa ha paɗa cujja sujudeji goɗɗe wiyeteɗe ba'da assalam caggal nde cilminɗa ha paɗa cujja cujjudeji goɗɗe waman zada fi salati mithlaha batalat o wi kala fof mo ɓeydi e nder juulu yeru mum ngun juulu boni yeru saɗa juulanno takkusan foti darɗe ko darɗe nayyi joni an a ɓeydi hen darɗe nayyi goɗɗe yeru takkusan juulu ngu boni walla aɗa juulanno futur no foti darɗe tati a ɓeydi hen darɗe tati goɗɗe juulu ngu boni walla aɗa juulanno salatu foti darɗe ɗiɗi a ɓeydi hen darɗe ɗiɗi goɗɗe juulu ngu boni ɗum waɗi o wi waman zada kala mbo ɓeydi fi salati e nder juulu mislaha yerumu batalat juulu ngu boni waman shakka mo sikkiti fi kamali salatihi e timmal juulu makko ata bima shakka fihi yo addu ko sikkiti ko wa shakku fi nuqsani o wi sikkitade ustudu noon kata haqquqihi waytan kono yenenedu joni koko ustini waman shakka fi raka'atin mo sikkiti e darde aw sajdatin walla sujudere ata biha yo addu ɗum caggal ɗum o sajada ba'da salam sujja ba'da salam ayo an a sikkiti est ce que a jaggi kuppe walla jaggani kuppe est ce que sujju walla sujjani sujju walla jaggu kuppe sa pari cujja ba'da salam
o yino wa in shakka si o sikkitima fi salami e silminago sallama yo silminagol ngol kanko o sikkitima est ce que o silmini walla o silminani kanko teyyima kono nde parno teyyade nde est ce que o wi assalamu aleykum walla o wiyani assalamu aleykum ɗon sallam yo wi tan assalamu aleykum o silmini ayo in kana qariban so tawi kay ina ɓalli ete wala sujuda alayhi ɗon sujjantaki wa in tala noon so tawi juuti o juuti fode wonde 30 minutes walla 1 heure temps no fuɗɗi siftorde wonde kanko de est ce que nano o silmini walla o silminani ɗon kam batalat salatuhu njulngu boni o wi wal muwaswas noon mo ganduɗa oɗo ko cikciknowo al muwaswis yatruku omo acca al waswasata cikkide ko cikkito ko wona cikki gongol min qalbi he ɓerde makko wala yaati bima shakka fihi o waddata ko sikkiti ko ayo walakin ko woni tan yasjudu omo sujja ba'da salam caggal silminago so tawi jomum ko cikkinowo manam cikkitoɗo ke kala fof ko waɗa mo sikkito hay so yari joni tan mo sikki est ce kanko yari walla yarani woni yimɓe ɗon mbayi jum wawi lawƴi junggo mum sikki est ce kañum lawƴi walla lawƴani e wawi jaggude koppi sikka est ce kanko jaggi walla jagga woni yimɓe ɗon mbayi ayo on ɗon yo accu ko sikkitinto ko wala yaati bima shakka fihi ko sikkiti est ce que waɗi walla waɗani ko o addata ɗum holno waɗata walakin yasjud kono omo sujja ba'da salam caggal silminago kala fof ndo pare juuli so sikkitima sawa an shakka fi ziyadatin aw nuqsan fotino kanko sikkiti ko est ce que ko cikkitiɗo ko ɓeyduɗo walla ko cikkitiɗo ko gustuɗo jomum sikkitima ko ɓeydi ñande fof pare julde sujjata ko ba'da salam si sikkiti ko gustuɗo ñande fof no juuli sujjata ko ba'da salam on tawi ko cikkinowo waman jahara kala mbo feññini fil qunuti e qunut fala sujude alayhi on sujud waɗɗaki ɗum ayo ala qunut koko suuɗete kono so jomum feññini ɗum e juul on sujud waɗɗaki ɗum kono walakinnahu tan ko woni yukrahu ina aña amduhu tayede ɗum so jomum tawi feññini qunut ɗum ina aña qunut ko duwawi jangatede caggal nde jomum juuli darɗiɗi salatu haɗa mum jaggude koɓe walla caggal ne jaggi koɓe ha pat o wino man zada mo ɓeydi assurata simore fir raka'atayni e darɗe ɗiɗi al akhiratayni cakkiti ɗiɗɗe fala sujudu alayhi sujudu waɗɗaki ɗum aɗen darɗi cakkitiɗe fof tan jangueɗe hen ko fatiha ɓolo kono noon kanko o yejjiti o ɓeydi hen simore wonde ɗum ɗon sujud ala hen jom sujjanta waman sami'a mbo nani zikra muhammadin sallallahu alayhi wa sallam jangtowol muhammad ene wiye jomin haaldan ha wi muhammad tan sallallahu alayhi wa sallam wa huwa fi salati o woni nder juuɗe fa salla alayhi o juuli annabi o wonne fala chey alayhi hun waɗɗaki ana yimɓe ɗen jewta ha inni muhammadu an aɗa wonga nder juuɗe mbiɗa sallallahu alayhi wa sallam o wi an haydara waɗɗaki ɗum jekku juuɗe ma o wi sawa on foti kana sahiyan foti ko jejjudnoɗo o wi noon haydara waɗɗaki jokki juuɗe ma aw amidan walni kanko tawi o wi noon haydara waɗɗaki aw qa'iman foti no wiyanno noon de ko dariɗo ha joni de haydara waɗɗaki aw jalisa walla ko joɗiɗo ha joni haydara waɗɗaki ayo anani tan nelaɗo wiyama mbiɗa sallallahu alayhi wa sallam on ɗon ala ko waɗɗima a sujjanta ɗum a hisata ka ɓeydu ɗum naka gosuɗo jokku juuɗe ma moƴƴi fewi o man qara'a noon kala fof mbo jangi suratayni cimoje ɗiɗi fa akthara walla ko ɓuri ɗum hewde fi raka'atin wahidatin e darde wotere a jangi e nder darde wotere simore cimoje ɗiɗi walla ɓuri hewde cimoje ɗiɗi aw kharaja min suratin walla ni jomum yalti e simore ila suratin fayi e simore wonde a jangano ndeɗo simore tan ha patɗa simore wonde jiiɓodirɗa cimoje ɗe aw raka'a walla jomum jaggi koppi qabla tamami surati ko adino simore timmata fala chey alay haygono waɗɗaki e darde wotere
jangoɗa hen timmoje ɗiɗi ha tati walla ko ɓuri ɗum, walla a janganno qul huwallah ha ɓoye parɗa qul ya ayyu, walla haɗama timminde qul huwallahu taw a jagui koppi, ɗum foof ene sella jokki juuɗe ma hay diga ala hen. o wi noon fala sujude alayhi fi jamii dhalik, ɗum fof ko haala ɗo ko sujude ala hen. wa man ashara kala mbo joofiri fi salatihi e nder juuɗe mum bijadihi, o joofiri jungo makko, aw ra'sihi walla o joofiri hoore makko, on kadi fala shay'a alayhi hay ko ɗaki ɗum. yimɓe jeewi ndewi mana ina namdo ina kaɗan kom jeyani kaari ndewiɗo tan mbiɗa jofiɗa juuɗe ma yeeso yaɓene yeeso jofirɗa noon tan jomum paami ɗum haydara waɗɗaki ɗum. walla beele kaari garano ɗo dimminɗa hoore mbiɗa ala, walla dimminɗa hoore mbiɗa eyi, ɗum ni ko haydara waɗɗaki. o wino man karraral fatihata, kala mo fillin fatiha a jangi fatiha ñangiɗɗa kadi fatiha lawol ngol sahiyan taw joom yejjita ɗum kom sajada ba'da salam, joom silminta ko caggal silminago. wa in kana amidan noon si tawi ko tawɗo fa zahirul batlan, ko feeñi ko wonta juuɗe ngu boni. simore aɗa jangude simoje ɗiɗi walla tati walla nayyi, walla jalta e nde simore paya nde ɗo simore, walla haɗama timminde simore nde jaga koppi. kono fatiha noon ɗum sellata hen, fatiha janggat ɗum tan ha timma, kadi ala jangude fatiha jangude kadi fatiha nder darno wotere. sa waɗi ɗum si ka jejjude a sujja ba'da salam, si ka teeɗe noon juuɗe ngu boni. o wi wa man tadhakkara surata, kala mbo siftori simore ba'da inhida'ihi caggal nayogol makko ila ruku'i fewde jagugol koppi, fala yarji'u hoto ruttito ilayha ngam jangude simore nde. an jangi fatiha tan jagguɗa koppi ɗon ɗo jaaɗa aɗa jagga koppi ɗo ciftorɗa de wonde a suwano jangude ndekete simore caggal nde jangoɗa fatiha nde, o wi ɗon hata ruttito, hata ruttito. aywa ya tan jukki juuɗe ma sappade cujja ba'da salam. wa man tadhakkara sirra, kala mo siftori ko ɗo foti suuɗede awil jahra walla ɗo foti feññinede qabla ruku'i ko adi nde o jaggal koppi, aada al qira'ata yo fillito juuɗum, yo fillito jangin o. wonde an aɗa juulanno tisbaru, nde julɗa tisbaru ciftorɗa de wonde an ka peññinɗo seesa poɗɗa haaldude, jaaɗa ha jaga koppi ciftorɗa ɗum ya ruttito jangita lawol ngol cuuɗa. oyi fa in kana dhalika fi surati wahdaha a aadaha, si ɗum koye simore tan siftorno ɗum mo fillito simore nde kadi wala sujude alayhi, o sujida hen. wa in kana fil fatihati, so tawi ko fatiha e hoore muɗum ko jujjudno waɗɗo fonno suude o feññin, a aadaha omo fillito simore nde, wa sajada ba'da salam, o sujji ba'da salam. wa in fata noon bir ruku'i, so yi noon fillitade jangin o fatorima e jaggude koppi, ɗum kam sajadal tarkil jahri, hankkadi o sujjanto tan sabune accude ko ɗo fonno feññinde o suuɗa walla o fonno suuɗa feññinde. aywa ko sujjata o sujjata ko qabla salam ko gussuɗo. wal tarki sirri, so ɗo fonnoɗo suudde o feññini ba'da salam, o sujja ba'da salam sabu ko ɓeyduɗo hiisata. sawa'un kana min al fatihati aw surati, foti noon ko yejjiti ko ɗo fonno feññinde o suuɗi walla o fonno suude feññin, foti koye fatiha walla koye simore. wa man dahika mo jali fi salati e nder juuɗo, on kam batalat salatuhu, juuɗe mum boni. sawa'un kana sahiyan, foti nde o jalannode ko jejjiɗɗo, juuɗe ngu boni. aw amidan, foti ni ko kanko tawi, juuɗe ngu boni. sabu wala yadhaku jalata fi salati e juuɗe mum illa ghafilun, sona belsinit mutala'ibun pijintoɗo. wal mu'minu ay julɗo idha qama lissalati, so daranima juuɗo, a'rada yo o ɗurno bi qalbihi e ɓerde makko an kulli ma siwallahi, ga kala ko wona Allah. sa ari e nder juuɗo aɗa juula, an kadi a fotani wonde e fijirde sakani aɗa jala hen. o wi subhanahu sanara woodi nimo kadi wa taraka o acca adduniya aduna ma fiha e ko woni aduna hatta yuhdira, hawa tawna ɓerde makko
hatta yuhdira bi qalbihi awa tawna ɓernde makko jalalallahi mawngu Allah subhanahu on mo senare wodani wa azamatuhu e mawngu mum wa yartaidu o ina signa qalbuhu ɓernde makko wa tarhabu hula nafsu fettade makko min haybatillahi e hayba Allah jalla to wi jalaluhu towal mum fa hadihi no ɗum ɗo de oɗo sifa salatul muttaqina kañum woni juuɗu fulɓe Allah wala shay'a noon hay hunde waɗɗakimo fit tabassumi famidi ene juulo moosi ɗum bonnani juuɗu kadi addantama sujjude wa bukaul khashi'i noon bojji kulɗo Allah jomum ene juula tan ene waya ene janggana waya fi salati nder juuɗo ɗum mughtafarun koko hafrate o man ansata mo hetti li mutahaddisin wonande jewtowo qalilan seeɗa fala shay'a alayhi hay hunde waɗɗaki an aɗa juulanno nanɗa yimɓe ina jewta tan kettiɗa seeɗa gam famde koɓe kalata ko ɗum ala ko waɗɗima hen kadi o man qama min rak'atayn jomum ina fonno julde darɗe ɗiɗi jotto tayyo kono o ummi qabla al julus ko aɗi o jottode wa man qama kala mo darori min rak'atayn darɗe ɗiɗi qabla al julus ko adi jonde fa in tadhakkara so siftiri qabla an yufariqa al arda ko adi nde o sertete e leydi ndi nde o sertirte e leydi ndi bi yadayhi wa rukbatayhi juuɗe makko koppi makko ɗiɗi ɗon raja ila al julus yo ruttude fewde e jonde o jotto kono wala sujude alayhi ɗon sujud waɗɗaki mbaɗo suwa sirtirto e leydi kono wa in faraqaha noon so ummima ha juuɗe makko ɗe certi e leydi koppi makko ɗi giwi e leydi he ɗon tamada yo ɗon kono wala yarju o ruttitako holko waɗat wa sajada qabla salam o sujda qabla salam holko gussuɗo o wi noon wa in raja'a kadi so tawi noon o ruttitima ba'da al mufaraqati caggal nde terɗe makko ɗe certi e leydi ndi o ba'da al qiyam caggal hankadi nde o dari sahiyan foti ko o jejjiɗɗo o arti o jotti aw amidan foti ko o tawiɗo o arti o jotti fof de sahhat salatu juuɗe makko ngu selli holko waɗat wa sajada ba'da salam o sujja ba'da salam sabu ɗo wayre kono ko ɓeyduɗo ni sabu aller retour o ɗum woni ɓeydugol ngol wa man nafakha kala mo wutti fi salatihi e juulu mum sahiyan ina yejjiti sajada ba'da salam ɗum sujja ba'da salam wa in kana amidan no si jomum tawi wutti badala salatuhu juulu mum boni wa man atasa kala mo isli fi salatihi e juulu mum fala yashtaghilu oto soklir bilhamdi a yettude Allah aɗa juulanno a wi yissiyo aɗa wi alhamdulillah kono wala ruddu ala man shatamahu ala man shammatahu hoto ruttu kadi on mbiɗomo yarhamakallah on bukliɗomo hoto ruttu ɗum kadi wala yushammitu atisan wala yushammitu hoto buklik atisan gisluɗo fa in hamidallahu noon so tawi jomum yetti Allah fala shay alay hay hunde waɗɗaki wa man tatha'aba kala mo ŋaabli fi salati e nder juulu saddafahu yo sukku hunuko makko a julano ha ɓoya ŋaabli ƴettu jungo ma nanango guddira ɗum hunuko ma tawa kay yeeso woni kay cuuɗe peeñ jungo ngo fi ko jungo ñaama ngol guddira ɗum newra nder yinde nde o wi wala yanfus hoto tuut illa fi thawbihi sowona e cumcol makko min gayri ikhraji hurufin noon ko alda yaltinde sawtuwol ha alkolal tuuta ngari a yiɗi tuude tan itta sa jogi wuttuma tuuta hen walla sa jogi sarfit ma mouchoir ma tuutira hen mbasa wadde jaltinde alkolal wa man shakka fi hadathin noon mo sikkiti e taƴre aw najasatin golla sawe kanko mo juulanno o sikkiti est ce que juulu makko salli makko o bonano est ce que o taƴiraka aw najasatin walla est ce que kanko tekki makko ɗe en laaɓi fatafakkara fi salatihi qalilan o micci e juulu makko o seeɗa summa tayaqqana tahara taggol ɓe aha deke mi laaɓin mi saligino ko ɓoyanko walla mi ittin suɓa o on fala shay alayhi hunde waɗɗaki ɗum wa man iltafata fi salati
kala mo yeeƴi e nder njuulu yeeƴi fala shay alay on hay huuɗo waɗɗaki ɗum wa in ta'ammada noon so o tawi fo ho makruhun ɗum ina aña yeeƴade nder njuulu kono bannani njuulu kono wa in istadbara alqibla so rumtima funnange noon o yeeƴima haw rumtima funnange ɗon qata as-salat yo taƴ njuulu ngu ko njuulu ngu boni